أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا يكاين جنجنو en baali ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. جانغينو آية الله شنيدو بي yimɓe yiite ƴewni yimɓe aljanna ndeni yimɓe yiite tabbiti nder yiite yimɓe aljanna tabbiti nder aljanna ɓe gi'otiri bo ɓe andi fakat ɓe ka ɓe ɗon nder nema ɓe ƴewni yimɓe aljanna ɓe mbiyata ɓe wanjane min ndiyam seeɗa le malla bo ñamdu ko on keɓi ha aljanna ɗo weelo ɓe ɗon ka fu salori ɓe nder yiite nge rufane min ndiyam seeɗa le ko malla ñamdu seeɗa. yimɓe aljanna jabake ɓe wi ɗiɗi fu Allah harmini ɗum dow heferɓe. Allah haɗi heferɓe kamɓe ka ko ɓe goni nder yiite ɗo se torra ɓe keɓata ñamdu be jaram fu na ñamdu be jaram ɓe ñaman nder yiite ɓe jaran amma ɗum ɓeddana ɓe torra. ñamdu ndu ɓe ñamata ɗo ɗum ɗume Allah seni ɗo yecci en jakkum ɗo ɗum leggal fuɗatngal nder yiite ɓiɓɓe magal to ɓe ñaami go yahi nder deeɗi maɓɓe go se warta ɗon ka salora ɓe ha fanta ɓe ɗaɓɓita ko ɓe jara ko ɓe jarata go to ɓe gaddanama gañawɗam ha fanti gañawɗam man boɗame ɗum lootam yimɓe yiite borworɗe yimɓe yiite wuli ha fanti to faandi yeeso ngam nguli muɗum se kusel be laral yeeso fu hurta rufa nder majam nden ɓe jara to ɓe jari go ɗum yahi ɗum tawoy ko woni nder reedu ɓe ñaminu go se taƴate teki maɓɓe fu nden ɓe mayata to mayanno kana to ɓe mayino ɓe fofti amma ɓe mayata ɗon ka fitini ɓe be weelo fu kanjum waɗi ɓe ƴami yimɓe gonɓe aljanna ɗo gonɓe nder aljanna wajane min le ndufe do amin ndiyam seeɗa le ko bo ñamdu ko on diska ɗo ɓe jaabi ɓe wi Allah harmini kuje man ɗiɗi fu ñamdu man be jaram man fu Allah harmini alal kafirina ɗo heferɓe ɓe ye en alladina ittakhaju dinahum lahwan wa la'iba hamɓe on woni jogitiɓe dina maɓɓe lahwan dudo wa la'iban e fijirde ɗumeju wiyete lahwu ɗume wiyete la'ibu ko wiyete lahwu ɗo kanjum won firlitago himma muɗum fu heedi hunde nde woɗata no o firlita himma mako her man hakkilo mako haaje mako fu o hoora ha hunde nde handayno o hoora hakkilo mako ha hunde man ko waɗi hunde man nde nafatamo duniya nde nafatamo dina mako nayiɗo ko handanayno mo o waɗa ɗum yalarude yimɓe pijanɓe ɗo gamoɓe waɗoɓe ɗumejum ɗo ha wulwina ɗume nafu majum ha dina mako ko duniya mako tema wiya oɗo ɓeɗo sehanamo cehon toon seeɗa seeɗa oɗo heɓa lawol ngol o heɓirtana ɗon ko ɓuri noon yo nden ko wiyete la'ibu bo seyorago be hunde nde handayno o seyoro be muɗum a yiya kadi jonta ka kuwanɓe gedde ko nandi iri majum kanjum on sukli ɓeɗo man kamɓe lattake heferɓe ɓe alladina ittakhaju dinahum lahwan wa la'iban jogitiɓe dina muɗum ɗum dudo ɗum fijirde to jonta ka toye gonɓe nder dina islama woyɓe mbaɗan hunde ka jare ɓe ngama ha men ɗo Allah ɗo reeni irima yotta taw be bawɗi nder julirde ɓe piya
ɓe piya bawɗi dey ha nder julirde way dina islama on ɗo dina islama irin ka eɗo allah seni ɗo wiɓen jogitiɓe dina muɗum lahwan walla iban wa garrathumul hayatu dunia ngendam duniyaru estiɓe haaje maɓɓe ko ɓe suklori fuu jonta ka ɓe heɓa ngendam maɓɓe duniyaru no woɗoro sagalanhum bittamai fi tulil umri wa husnil aisi sungulla maɓɓe kam fuu ngendam maɓɓe juutani nguure maɓɓe bo wooɗani yo jotta ka ɓe heɓa ñamduuji ɗo woodi takay maɓɓe ɗo moddi ngurdam bo juutani hunde man ko ɓe giɗi ɗo na kanjum ko allah seni ɗo hoddi ɗo kanjum on laatoto wa garrathumul hayatu dunia ngendam dunaaru estiɓe fal yawma nansahum ɓen go gonnoɓe nder yiite goo dey ɓe torino yimɓe aljanna wajana ɓe ndiyam ko ñamdugoo allah wi fal yawma nansahum hande min accanɓe nadrukuhum finnari min accanɓe nder yiite ɓe nduumo toon na ɓe mayri keferaku na alal kafirina no kama nasu liqa a yawmihim hada ɓanno ɓe accirino pottal ñalowmaare maɓɓe nde bitarkihimul amala lahu ɓe accuki maɓɓe huutinki ngam maare ñalowmaare nde ɓe faalayno ɓe numayno ñalowmaare darngal ɗo ɓe kuwayi ngam maare yo jotta kan nde ni ɓe acci kamɓe bo ɓe accateɓe nder yangada ɓe nduumo toon ɓe mbiɗo laysa min kalami alil jannati dey na ɗum wolde yimɓe aljanna ɓe torino wajana ɓe ndiyam go kay ha ɗo fal yawma nansahum ɗo na ɗum wolde yimɓe aljanna e nden ka wolde moy kadi wa innama huwa gawlu rabbi jalla jalaluhu ɗum konngol jawmirawo mo mangu muɗum mawni kayum jaabi noon accanɓe kadi jotta ka ɓe nduumo nder yangada toon fa ida kana halul kafirina al yawma nansahum to ni laatake yaake heeferɓe hannde en ɗo giya deydey no ɓe ngoni ɓe ɗon firlito haa duuniyaaru no ɓe giɗi ndaa ko allah seni ɗo wiyande darngal tam la yagurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad mata'un qalilun summa ma'awahum jahannamu wa bi'sa almihad ta este firlitaaki heeferɓe haa duuniyaaru fiiruɓe piiroje hettirɗo nastu mota yaaɗo nastu jirgi yaaɗo waɗu ɗum tappi nda waɗanima kungel ɗo duniyaaru fuu a woldan be muɗum a yi'a ɗum haaje maɓɓe pat ha duniyaaru ndu ɓosanoɓe on haaje maɓɓe ta yi'u ɓeɗo ko ɓe dokkaɗo jonta ka a wi'a ɓe ɓurima ay ɓe laati bo ɓe raneɓe woɗɓe fayin an ɓaleru ñiddu ndu rammo ndu marndu diina ɗo a ɓuri ɓe piw allah ceniɗo be hikima muɗum waɗi moƴƴini ɓe raneɓe woɗɓe cembiɗɓe gasaji ɓotoɗi kine ceɓɗe ɓe mari ande ha fanti ɓeɗo kuwana duniyaru amma imanaku woda nde imanaku woda ɗo koɓe kuwata ɗo pat allah wi la yagurrannaka takallubu alladina kafaru fil biladi firlitago heferɓe nder bille nder gure ɗo tata ɗum este matawun qalil beltinariyel may petetel ni ngendam maɓɓe duniyaru ɗo tan duniyaru bo ndu re'oru kayum bo ala innama duniya galilatun faniya finnanu duniyaru ɗo ndu famarɗu ndu re'oru cheikhu ousmanu wima yo ha duniyaru ndu dede o wi mo suklori ndu fuu kayru woni torrotoɗo mo suklori ndu kayum won torrotoɗo haaje ma ko pat duniya tan dina woda ɗo ka o torroto kadi duniyayel wala wela duniyayel anani no cheikh ousmane famɗiniri nduna duniyayel wala wela ndu woda ndu wela e fuu duniyayel wala wela to ɗon man ɗo wi adamajo ta suklano kuugal mum fuu duniya tan mi acca ka ta mi huwana duniya na kayi a huwana duniyaru ngam a heɓa deydey no a wuroro gurdam ma go ɗume ngam a rewa allah ceniɗo kadi ɗo woni haaje ma be ngendam ma be gurdam ma nayo hunde wonde feere amma so na noon to suklori goɗɗum kam haala waɗi la yagurrannaka tagallubu alladina kafaru fil biladi mata'un qalil summa ma'awahum jahannam hoti ɓawo may mo worde maɓɓe ɗum yite jahannam to a andi haɓe husiti haɓe jahata man ɗo kadi ɗo ka ɗum halli kadi allah ceniɗo wi yo noon ɓeɗo man ɗo ɓe suklorake duniyaru haaje maɓɓe kam fuu ɓe giɗini ngendam maɓɓe wooɗa
ɓe giɗini gurdam maɓɓe bo juuta ngendam maɓɓe juuta kanjum ko ha Allah ceniɗo kañum waɗata ɗum ɓe fotayi ɓe juttina ngendam maɓɓe ɓe fotayi bo gure maɓɓe voɗa sona to Allah moƴƴini ɗum wa garrathumul hayatu dunya ngendam duniyaru kanjum woni ko esti ɓe fal yawma nansahum hande nadrukuhum min accanɓe finnari nder yiite kama nasu liga yawmihim hadha bana ɓe acciri pottal ñalomare maɓɓe nde bitarkihimul amala lahu be accuki maɓɓe huwankinde woni ɗume ɓe acci ɗotanago Allah ceniɗo ban ko Allah ceniɗo umri ɓe acci dayatago ko Allah ceniɗo haɗi ɓe gam ɓe kisa ñalomare man nde laatake noon kam torraw odani ɓe kadi wal mana nadrukuhum fi nnari li tarkihimul amala hande min accanɓe ɓe gona nder yiite ɓe ndumo toon gam accuki maɓɓe huwugo wali jahdihim ayatina be gam wuluki maɓɓe ayaji amin ɓe mbuliɗe ɓe sali hutinirgo be maaje sababu majum waɗi kadi ɓe ndumoto wama kanu bi ayatina yashhadun wama kanu e ɗum ko ɓe laati yashhaduna ɓe ɗon mbula ayatina ayaji amin bi ayatina yashhaduna ayaji amin ɓe ɗon mbula aywa kama jahadu banno ɓe mbuli ɗe ɓe sali ɓe acci hutinirgo be maaje bana ni minin bo min accan ɓe nder yiite ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. قال الله جل وعلا ولقد جئناهم بكتاب فصلناه ولقد جئناهم والله حقيقة من قدني بيه تفسيره من وي أي أهل مكة يم بمكة من قدني بكتاب دفتر قرآن وري جنگتين فصلناه من بنجنين بيناه من بنجنين بالأخبار بخبروجي والوعد إين والوعيد يكالتا خبروجي يچugo ko sali yeccugo ko wonda yeccugo ko tammi wargo ɗon nder qur'anure non wa'adu inanago mumini en be mbarjaari ndi ɓe keɓata nastugo aljanna ɓe ndumo nder neema ɓe wona ha foroy ɓe laamiɓe toon way jara ayta sammara ayta naiman wa mulkan kabira wal wa'idi e kalta telɓago ɓe haltanago heferɓe yangada ko Allah seniɗo siryaniɓe ha yiite to ɓe nuɗɗinaɓe mayri keferaku ɗum fuu majum min waddi min banginaniɓe ha qur'anure nde a yi ha ɗo moddi bo tafsirowo meɗen rahimahullah jalaluddini o wi fassalnahu ɗo bayyannahu bil akhbari min wanginiri qur'anure nde be habaruji wal waadi e ina wal wa'idi e kalta a yi kuje tati o wolwi ɗon na kanjum tan ko woni ha qur'anure man tati ɗin a hawra be goɗɗi feere kadi bo joyenayi dow maji ɗum fuu ko wangina ha qur'anure nde ɓuri deydey faamu ɓi adamajo faama deydey ko faami luttuɗum bo Allah ceniɗo andi sirri maare o waddani en habaruji ina be kalta nden modibbo feere o wiwa kada baqiyatul anwa'i tis'a woodi horano goɗɗi feere jowenayi ɗi gara ɗi kawta be ɗiɗo tatigo waɗa 12 allati jamaha ba'duhum fi gawli ɗi yoga maɓɓe mooɓi ɗum heedi konngol muɗum halalun haramun muhkamun mutashabihu bashirun nadirun qissatun izatun masalu a wara hawra ɗiɗo bo dow majum fuu ɗon ha qur'anure habaruji ɗon ha qur'anu qissaji ina ɗon ha qur'anu ko Allah seniɗo inani jeyaɓe maako salihi en ha aljanna kalta ɗon ha qur'anu
ko Allah seeɗiɗo haltiniri telɓiri yaaɓe ma ko heferɓe nden a ɓesda fayinta halalun dagi ɗum ɗo ha qur'anu wangini ko dagi haramun ɗon ha qur'anu wangini ko laati haramɗum muhkamun ayaje ɗe mana muɗum banguɗe ɗon ha qur'anu mutashabihun nandidirɗe bana alif lam mim taha yasin ko nandi iri muɗum mutashabihun ɗon ha qur'anu bashirun seynore qur'anu nde seynirore mumini en be nastugo aljanna nadirun bagginore telɓore heferɓe ɓe yangada be nastugo yiite qissatun non qissaji ɗon ha qur'anu ndara qissa annabi Musa en qissa annabo en no waadi be yimɓe muɗum izatun waaju dede ko goɗɗo waajitorto o heɓa nafamo o rento dina ɓe duniyaru fuu ɗon ha qur'anu masal non misaluji to a yiɗiɗo ɗo nda jowenayi hawri be ɗiya tati o wima ɗo ɗum fuu majum a tawan ɗum ɗon ha qur'anu ha kalimawol Allah ceniɗo wi walagad ji'nahum bi kitabin wallahi haqiqa min gaddani ɓe kamɓe yimɓe makka deftere qur'anin jangetede fassalnahu bayyannahu bil akhbari min banginirinde ɓe habaruji wal wa'di e ina wal wa'idi e kalta non dagi ɗum haramun mukamun mutasabihu senore wagginore qissaji non waajuji e non misaluji balidi fuu a tawa ɗon ha qur'anure nde ala ilmin ɗum wangini ɗum dow andal dey haal dow andal ay alimina bima fussila fihi min anduɓe dede ko wangina ha qur'anu ɗo Allah ceniɗo fa kada andi kanko woni anduɗo kam wa fawqa kulli zi ilmin alim kala anduɗo no andal muɗum yotti fuu Allah ceniɗo andal muɗum ɓuri on man kadi yimɓe feere wita a wiya allahu alamu Allah ɓuri andal a wiyata Allah ɓuri andal noy kadi ɓe wi to a wi Allah ɓuri andal kana woodi no mo fotata be maako nden o ɓuri ɗum kay nde o ɓuri ka o fotayi wala mo foti be maako laabkatal allahu alam Allah ɓuri andugo ala ilmin do andal ay alimina min anduɓe bima fussila fihi be ko wangina nder qur'anure nde hudande kanda halun fayin min alha'i alhal mare nde handore wa rahmatan nde hinnaye ligawmin yu'minuna bihi heedi yimɓe nuɗɗinanɓe nde ngam nuɗɗiniɓe kamɓe on nafitorto be ko woni ha qur'anu go mo nuɗɗinayi kayum kam wala no nafitoro be mare kanjum ligawmin yu'minuna bihi jalaluddin rahimahullah haw yu'minuna nuɗɗinanɓe ɗo ɓe bihi nuɗɗinanɓe qur'anure nde min jippini man hal yanzuruna bela woodi ko ɓe ndenata na ma yantadiruna wala ko ɓe ndenata illa ta'wilahu koye na ta'wili maare aqibata ma fihi wattam ko woni her maare ɗum on ɓe laati ɓe ɗo reena yawma yaati ta'wiluhu ñalo maare wattam ko woni ha qur'anure man warata bo ɗum nde yande man tammi waɗugo huwa yawmul qiyamati kayre woni yande darngal ko ɓe ndenata ha qur'anu ko nde yecci jonta kam habaruji be inaji be kaltaji go yande ɗum warata yaqulu alladhina nasuhu min qablu ɓen accunoɓe qur'anu go ko arti tarakul imana bihi ɓe acci nuɗɗinki nde ɓe paalayi ñalomare man ɓe mbiyan yo qad jaa rusulu rabbina bilhaqqi yande man ka ɓe mbiyan fakkat haqiqa nulaɓe jawmirawo amin gaddi gonga yande man ka ɓe keftan ɓe nulaɓe go gaddi gonga amma yake man heftugo man nafata ngam arti sali na yake kugal yande man dey na ɗum yande darngal on ɓe mbiya qad jaa rusulu rabbina bilhaqqi haqiqa fakkat nulaɓe jawmirawo amin gaddi gonga tabayyana sidquhum fima ja'u bihi gonɗuki nulaɓe jawmirawo amin wangi heedi ko ɓe gaddi ɗum wa atarafu bidhalika limuayanati l'azabi hamɓe heferɓe go ɓe qirri ɓe tabitini jonta kam ɓe tabitini gonga wakkati yigo maɓɓe yangada seede ɓe gi yangada ɓe tawi ɓe jangititte on ɓe mbi a sefa kannulaaɓe jawmirawo amin ɗo ko ɓe gaddino ɗo ɓe gaddi ɗum gonga nden ɓe wiyata fa hallana min sufa'a afa yasfa'u lana aw nuraddu wakkati man heferɓe ɓe ɗo ɗaɓɓita kuuje ɗiɗi wakkati nde ɓe gi yangada go fakkat ɓe tabbitini jotta ka yangada jipporanɓe nden ɓe wiyata fa hallana min sufa'a min tabbitini jonta ka fa kannulaaɓe jawmirawo amin gaddi gonga nde ɓe gaddi gonga jonta kam min hirliti ko min giɗi kam kadi wodanan min setana
fa hallana min shufa'a bela wodanan min seetoɓe min keɓan seetoɓe seetowo min hisa yangadana aw nuraddu malla bo hal nuraddu ko bo min lorne ila duniya fa duniyaru to min lori ha duniyaru go fa na'amala gayra alladhi kunna na'mal min jahan min kuwa ko luuti ko min ɗon no kuwa nane kam min ɗon no ndewa ko luuti Allah min gi jotta kam gonga wangi ko nulaɓe go wiɓe gonɗi her majum jonta kam min giɗi min lorne ha duniyaru ngam min jaha min ndewa Allah seniɗo min acca rewugo labbi min acca irin kuuɗe amin ɗe min kuwanno ko saali go ɓe ɗaɓɓiti kuuje ɗiɗi imma seeta ɓe seeteɓe hisa yangada malla bo ɓe lorne ha duniyaru ngam ɓe yaha ɓe kuwa kuuɗe boɗɗe jonta kam ha ɓe keɓa no ɓe kisira wakkati nde ɓe gi yangada go laaɓi to fa namala gayra alladi kunna namalu nuwahidullaha min woɗitina Allah wa nadruka shirka min acca hawringo Allah be tan muɗum min ndewamo kanko tan ɗo on ɓe ɗaɓɓiti kuje ɗiɗi seeta ko lornego ha duniyaru fa yuqalu lahum se ɓe mbi'e ɓe njaabe yaake man la ɗiɗiɗi fuu ɗi ngala seetoɓe on keɓata lornego ha duniyaru bo waɗata ɗo ka ɗum saali Allah seniɗo reene en kadi tinen ma kuwen kuuɗe laaɓɗe en ɗowtano Allah seniɗo nulaaɓe ɓe en gonɗina ɓe en tokko noon gonɗingo nulaaɓe ɗon nder danange imanaku joweego al imanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi to kamɓe kana yi deftere goɓe pewnino nde nulaaɓe goɓe pewni ɗum taw jonta kam se goɗɗo tabbita dow majum laɓɓina kañum kam woodende Allah seniɗo be ko Allah umri darange imanaku joweego be ko jongiti her maje fuu lismake dow ɓi adamajo o gonɗina ta ñalomare nde waɗani o wiya jonta ka oɗo ɗaɓɓita toye seetowo ha seetowo mo malla bo o lorne ha duniyaru le ha o heɓa huwa kuugal laamgal ɗi kadi ɗiɗi fuu ɗi keɓatake to nini wakkati man saali kam seetoɓe ha ɓe ɗaɓɓititta ha seetoɓe goo seetowo man heɓatake ngam dalila ɓe kuwawi kuuɗe boɗɗe sakko ma Allah dugana seetowo non lornego ha duniyaru bo kanum bo ɗum waɗata wal mana nallubu ahda amrayni o wi ko woni mana heferɓe ɗo yande nden ɓe mbiyan ɓeɗo ɗaɓɓita gotal nder kuuɗe ɗiɗi ɓe keɓa to ɓe keɓi gotal man ni na seeɗe ɗiɗi fuu imma shafa'atu lana fima sabaga minna imma min seete heedi ko arti ha min komin kuwi ɗo aw narji'a ila dunya wa nuhsina al amal fiha malla bo min lorne min kota ha duniyaru min jaha min moƴƴina kuugal ha duniyaru man ha ya gorka feere Allah seniɗo wi ko lorninoɓe fuu ɓe loran ɓe kuwa keferaku man fayin kanjum waɗi lortugo ka waɗata yonde laatake banni ɓe tabbitini fakat jotta ka yangada kam tiiti ɓe wala seko sam to ɗum woni aaƴugo sirku min dawa naf'i sariki ɓe ɗon no yikka no kawtidiraɓe goo nafan ɓe hawrani Allah goo ngam dalila konngol maɓɓe ɓe wi'ata ma nabuduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa deweteɓe ɓe min ndewawi ɓe dey ko en an ngam ɓe ɓaddina min ha Allah ɓadagal ko ɓe ɗaɓɓitirta ɓen goo kam fuu ha seetoɓe on to ɓe tawi ɗon goo ɗum waɗata ɗum heɓatake li annahum kanu yadda'una anna al asnama tanfa'uhum ngam ɓe laatake ɓe ɗon no ƴaaƴa labbiɗo nafan ɓe labbiɗo seetan ɓe nden jonta ka ɓe tawi nokkure man ɗo ase wala seeta lawru ha ɗon lawru man kayru ma to ndu to ɓe ƴamama to tidiraɓe maɓɓe goo ɓe wiya dallu anna ɓe majji ɓe birni ɓe acci min giyataɓe hunde nde o yihay ɗum nde seetotomo kadi ko o yiino ma yaake ɓe kawrete nder yiite be ko o rewanno man fuu be labbigoo fuu nde ɗum seetoto fa namala gayra alladi kunna na'malu min woɗitina Allah min acca hawranago Allah fa yuqalu lahum wi'eɓe la ɗum waɗata qala taala Allah ɓaŋiɗo wi qad khasiru anfusahum ɓeɗo haqiqa ɓe dusɓini nafsuji maɓɓe ɓe ukki nafsuji maɓɓe her do'ere ɓe ukki nafsuji maɓɓe ha rusɓaare ay saru ila al halak kamɓe ɓe lattake ɓe yaari nafsuji maɓɓe her halakuye be dede kuuɗe ɗe ɓe kuwi hawranago Allah be tana muɗum wa dalla anhum zahaba dilli majji anhum accini ɓe ma kanu yaftarun ko ɓe laati ɓe ɗon no kasa fewre min da'awa sariki goye ƴaaƴo kawtiɗirawo ɓe ɗon no ƴaaƴano Allah woodi kawtiɗirawo goo way kawtiɗirawo man seetotoɓe ha Allah kawtiɗirawo man ma ɓe gi'ayi ɗum to jonta kam ɓe tawi kadi ko ɓe fewanno ase ɗum fewre daga nane ma nde nafataɓe
inna rabbakumullah. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. قال الله جل وعلا إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. hefer ɓe acce haala kawtiɗiraɓe ɓe on mbiyata on hawtani allah ɗo kanko tagi on, kanko tagi lesdi be asama be ko won hakkunde muɗum fuu. ho watta kawtiɗirawo kadi mo ɗaɓɓititta kawtiɗirawo ka na ha walla mo ngam kayum tampuɗo allah seniɗo fa alaka kanko on woni cembiɗɗo wal gadiru, kanko on timma bawɗejo dow kala hunde ko nde yeere fuu. inna rabbakum ande jawmirawo moɗon allahu allah. to a wi allahu jawmirawo, rabbu bo a wiyanoy kadi inna rabbakum andu jawmirawo moɗon allahu, kanko woni allah. allah ɗo a tawata hunde feere innirama allah ɗo sey mo tagi asamanji e lesdi ɗo alamure maako. modiɓɓe mbi goɗɗo dundaroto o dañanama ɓiɗɗo o indi ɓiɗɗo man allahu ni, ɓiɗɗo man mayanende may mi tammay woodi ginnaɗo fondata ka bo allah seniɗo wi hal ta'lamu lahu samiya. a andi to ko radio allah na goɗɗo feere tagadi gondi feere ndi innirama allahu, a andi ɗum na? a anda, a andata bo wonata. inna rabbakum andu jawmirawo moɗon kam allahu allah alladi on khalaqa samawati. a anda allah may ɗum moyjo na? to a anda alladi khalaqa samawati wal arda, hanko woni mo tagi asamanji e lesdi. o tagi ɗum fi 6 ayyamin ha nder ñalde 9. to a hiisi a laari ko allah seniɗo wi ha ɗo heƴima hunde ko nde yeere fuu. jawmirawo moɗon kam kanko woni allah takɗo asamanji e lesdi. ɓe on mbi on kawrani allah, hawtiɗiraɓe allah, on ɗon ndewa ɗum be allah ɗo, ko ɓe tagi kamɓe bo? aruni maha khalaqa alladina min duni. ngiineyam na, andineyam na ko luuti allah bo ɗume ɓe tagi kamɓe bo? ɓe potino tagugo na? ko wabbere ɓe fota e tagugo, ko laasol ɓe fota e tagugo, ko jarrahel ɓe fota e tagugo. anda a morla dan ko nanda be wabbere, a wiya woyra wabbere on ɗo a wulende fuɗa kadi waɗata. nasallah salamata wal afiya. a seha leggal, seha suura goɗɗo, gaɗo dari gaɗo furtigite. wa tarahum yanzuruna ilayka walakin la yubsirun. allah wi giyaɓe ɓeɗo ndaare, amma kayya ɓe giyata ko mbatko ndey ko giyata hunde yembita mere. ɓen man ma ɓe hisata dey. allah seniɗo wi ɓen yembitan ɓe tagadi am, ɓe tagule jarrayel ko bo wabbere ko laasol. to ɓe mbawi tagefoji ɓe ɓurata yangata, ɓe ɓurata torrugo yimɓe yembitan ɓe tagdi allah. yande dargal ɓe jangite ha nder yiite ɓe wiya ɓe fuufana ko ɓe tagi man ɗo yonki. to ɓe tawata yonki man sakko ɓe fuufana ɗum, ɓe potayi. inna rabbakum andu jawmirawo moɗon allahu allah alladi khalaqa samawati, hanko woni mo tagi asamanji wal arda e lesdi fi 6 ayyamin nder ñalɗe 9. o tagi asamanji 9 e ko woni harmaji, wal arda o tagi beɗi lesɗe 9 e ko woni hermaji. fi 6 ayyamin nder ñalɗe 9 min ayyami duniya, ibgoye ñalomaje duniyaru. ay fi gadri ha heedi fodde ñalomaje duniyaru. ko waɗi jalaluddin rahimahullah o wi ñalomaje duniyaru ɗo, ko waɗi o wi non ɗo li annahu lam yakun samma shamsun, ngam yaake o taga ɗo nange wooda. to nange wala bonnen kana ñalomare wooda kadi. yaake o taga asamanji be lesdi ɗo wala ñaloma wala jemmano. walaw sha'a khalaqahunna fi lamhatin, to allah muñino bo o tagatno asama e lesdi e ko won her muɗum fu ha maƴƴade yitere. to o muñino o tagiran ɗum non, amma o muyray non man. e ko waɗi wal udulu anhu li ta'limi khalqihi at-tasabbuta, ɗe haaki acca tagago mobgal takle ɗe fu ha maƴƴade yitere ɗo, ngam andungo takle maako tabitaki. hunde fu a wara ɗum seeɗa seeɗa on ha hunde man nde tabita. commencé
ɓaawa toon ɗume continuer persévérer nepa ɓangɗo nayi na onon wiyata noon na mi annda wonde wa min kam mi tammini a faami komi wi kam kuugal ngal a yiɗi fu fuɗɗu to a fuɗɗayɗo na huwaka tokkitin bo ta accu moƴƴitin bo nde weeti fu tata a wudina ngal sam kuugal man woɗat Allah seniɗo waɗini yimɓe seeɗa ɗo ha en keftano en kurata ta wakkati gotel a wiya an ka se a huwa hunde fu jonta a riska jonta a mara anda jonta a ɓura yimɓe fu kay ɗum waɗata ɗon bo a dilla ha version feere kadi nden kam ha version feere ha lettre humain a été construit sur quoi 4 corps yeccam de ha 4 corps ɗo ɓe wima arande kam corps ɗume na yi goɗɗo matériel mi heftima at kam premier ɗo kam corps ɗume tawon spirituel intellectuel émotionnel matériel ɗo dernier on anaji 4 corps to ha 4 corps ɗo jotta kam premier ka ɗume en wi spirituel jotta kam ɗumejum on ɓuri ha nder kodji 4 man ɗo ɗume on ɓuri ɓe wima jotta kam laato dewal en tafsira no yimɓe famata dewal andal yiide maral malla mbi'a jawdi nder 4 ɗo ɗume ɓuri alaji kana ɗo dari ni ɓe wima do spirituel mbolu ele derɗiraɓe jangguinowo ka se to ɗo jaɓotira be muɗum andal o bo wi dewal goɗɗo feere wi ɗume oho andal ɓuri nder majum nder jowi ɗo nder 4 ɗo fu andal ɓuri amma na se a waddanayam hujja andal noon jeeɗa ka waɗata Allah ceniɗo wi fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum fa'alam arande ni Allah ceniɗo ko wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam andu ɓe Allah seniɗo leni ɗo fu andal on Allah artata andina ɓe tawon nden waddanelal go ɓe jarana yimɓe andal ɗum ɓuri ha kuuɗe fu kuuɗe diina be duniyaru fu andal ɓuri andal ɗum kayum woni ko ɓuri ha hunde ko ndeyere to nden ɓaawo andal go wara tokko ɓaawo ɗon dewal ɗo bo se goɗɗo hefta ko rewata se hefta no rewrata to goɗɗo heftayi mo rewata o rewan hunde nde o ɓuri to heftayi no o rewrata o rewiran be ko Allah seniɗo umraymo o rewiran dewal may deyde ngal nafatamo nden o tokko fahinta haala yiide o anda yiide bo iri yiide ndeye nafoore yiide ndeye torrore nden maral bo maral ngale nafowal ngale torrowal to ko waɗi fooɗi ha mi wari ɗo na en volino ɗe aka kuje 4 to kuje 4 goɗɗe fere bo ɗon ha matériel ɗo il faut faire attention ye kuje 4 fahinta ɗo ha matériel ɗo corps matériel ɗo ɓe mbi ha ɗon bo yimɓeji ko wi goɗɗo mo laatake corps matériel yande o wala dalare ɗo masibo waɗi ha mako kamɓe on gi'ata fasata mbara yimɓe hoosa kuje jafta waɗa rikisi détournement corps matériel jotta ka hiisu boɗɗum laaru kadi corps ma an ka corps ɗume on to hakkilay matériel en ɗo ɓuri ɗuɗugo ha yimɓe ɗen taw ha ɗon bo ɓe wi se goɗɗo waɗa hakkilo boɗɗum ɓe wi 4 sos kuje 4 on wonni duniyaru ɗo wonni duniya ngendam duniya wonni diina wonni yimɓe ha warti yimɓe jambotiran ñamotiran mbarotiran waɗan ko watta fu ɗum kuje 4 gagné beaucoup sans effort un petit temps si c'est possible immédiatement tout de suite tout de suite immédiatement goɗɗo corps matériel ɗo haaje maako o heɓa tan o yiɗi o heɓa ɗuɗɗum o huway bo sam a yi masibo ɗo wara sike arande ka keɓal ɗo ɗuɗngal o yiɗi do o huway bo sam nden wakkati may famɗa bo ta ɗuuɗa kay to waɗato ma jotta on ɗo goɗɗo may moy kanko onen limtinogo
ɗum gujjo ɗum fasowo ɗum jambowo ɗum waɗo détournement ha nder may mbarugo goɗɗo ɗo ka fu heanaymo diɗa wila nasalullah salamata wal afiya ko sabbibini ha en gaddi ɗum jawmirawo mawɗon tagi asama be lesdi fu ha ñalɗe nden ñalɗe joweego ha o tagi man ɗo ha ñalɗe ɗe duniyaru amma fodde ñalɗe duniyaru on ngam yaake mara o tagay ñalɗe man ɗe ngalano ngam wakkati man nange wala to yiɗino bo o taganno ɗum ha maƴƴade yitere ko waɗi o acci o tagi ha ñalɗe joweego ɗo ngam anditinki on deydey no on hurata andinki on no on hurata on tabita ha hunde fu seeɗa seeɗa na yi jotta kam mo kuje naygo on woni ha hakkilo maako ha ɓernde maako kana haala wargo seeɗa seeɗa wooda o yiɗi keɓal ka ɗungal o huway sam dey o heɓa keɓal ɗungal o heɓa lawlaw bo ta neɓa kay jonta ma to na yi jotta ka haala tabitilgo kam seesago ka wala her maako kanko to Allah ceniɗo andini yimɓe hunde fu se be hakkilo qur'an wure nde defte calinoɗe pat modiɓɓe mbi Allah jippiniɗe ɗe fuu maje jippinande woore amma qur'anu Allah ceniɗo jippinine nde fuu mare daga lawhil mahfuju nde wari ha baytul izza ha asamanu duniyaru jemma laylatul qadr nden daga toon nde ɗo jippo ha dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha nder duuɓi nogas e tati nde jippiɗi nde timmi ɗo holli en kadi ha heɓa andal ɗo fu sey jaha seesi na ñalomare woore a wiya a heɓi taw hadde de konngol maako o wi Allah tagi asamanji be leddi fi sittati ayamin ha ñalɗe joweego ay wa awwaluha al ahad ñalɗe joweego man arandere maje kayre woni al ahad ɗo na gotel na yande ala ɗo to kayre woni arandere ha ñalɗe joweego go wa akhiruha al jumu'a ragare maje woni jumu'are ha ñalɗe joweego man jotta kana lutti asawe wala ɗon to yahuda en mbina jawmirawo amin siwtake ha asawe min bo min siwtoto ha mare nde Allah wiɓe ɓe teddina yande jumare derɗiraɓe mbaɗi e gaɗuji ihwanul qiradati wal khanajir moy wiɓe Allah somino ma sakko Allah siwti Allah kana somowo to o waɗi ñalomaje ɗen ha o tagi ñalomaje joweego ɗo arandere ala ragarere bo jumare kama warada annahu ibtada al khalqa fi yawmi al ahadi banno joli o fuɗɗiɗi tagugo tageefoji yande alat wa annahu khalaqa al arda fi yawmayni Allah seniɗo tagiri lesdi ha ñalomaje ɗiɗi al ahdu wal isnain yande alat be yande altine isnaini bona ɗiɗi onna wa samawat Allah tagi asamanji bo fi yawmayni ha ñalɗe ɗiɗi ɗeyeje al khamis wal jum'a yande al khamisa be yande jum'are wa annahu khalaqa al jibala wal wuhusa wal asjara wal zar'a Allah tagi kooseje o tagi kuje gewɗe dabbaji gonɗi ha ladde o tagi leɗɗe o tagi aawe ɗon bo ndey fi sulasa wal arbi'a yande salasa be yande alarba wa rawa muslimun wal hakimu an ibni abbas radiyallahu anhuma muslim abul husayn muslim ibnu hajjaj ibnu muslim al qusayri an-naysaburi jawmu sahihil muslimi andaɗo wal hakim abu abdullah hakim an-naysaburi be ɗiɗo fu e filli hadisol an ibni abbas radiyallahu anhuma inna allaha khalaqa al arda yawma al ahadi wal isnain ande Allah tagi lesdi yande alat be yande altine wa khalaqa al jibala wa ma fihinna min manafi'a yawma sulasa o tagi kooseje be ko woni ha leddi man be kooseje man iggo e nafakka bo yande salasa wa khalaqa yawma al arbi'a as-sakhra wal ma'a wat tina wal imrana wal kharab Allah seni do tagi yande alarba kooseje ndiyam loope lesdi nden o tagi mahale mbiyatmi mahale wal kharab be yibbuki fu wa khalaqa yawma al khamis as-samaa o tagi yande al khamisa bo asama o tagi yande al khamisa bo as-samaa asama wa khalaqa yawma al jumu'ati an-nujuma was-samsa wal qamara wal malaika Allah tagi yande jum'are koode nange lewru malaika en ila salasi sa'atin baqina minhu ha de sa'aji tati lutti ha nyalomare jum'are nden daga bawo ton kadi
فخلق الله في أول ساعة من هذه الساعات ساعات الأجال ها ساعة جتاتي لوتي هانيا لو ماري جمعة هاند تيمغو الله سنيدو تاغي ها ساعة جتاتي من دو ساعة جي وقتي جي أجل جي haku jego daga bi adama betana mum ko dum leggal ko dum kudol yake gol yorata yake gol timmata wa fi saniya algallahu ulfata ala kulli shay'in mimma yanfa'u bihi an-nas nden ha wakati didabo ha wakati jitati luttinogo Allah seni do wubi jotta ka woruki do kala hunde fu ibgo e ko yimbe nafitorto be mudum wa khalaqa fi sa'ati salisa Allah tagi ha wakkati tatabo na wakkati jitati no lutti a nyaloma jum'are go to nden o tagi ha wakkati tatabo ragarejo do moy o tagi don Adam ha wakkati ragareel ha tagadi go don o tagi annabi Adam alayhi salam wa askanahu aljannata o jo'ini annabi Adam ha der aljanna annabi Adam ka tagama der aljanna na ko o tagama yaasi aljanna nden o nada aljanna dum ko ngudi modibbe on wa amara iblisa bisujudi lahu de onadi annabi adam der aljanna o umri iblisa sujidano annabi adam ha andal Allah abadan iblis sujudintamo to do siftora en do bolo ha tafsiru ha do tum wodi kuje godde fere kuude godde fere de Allah umri amma do hoddirode mako de badata sam to dander majum ha do o umri iblis sujidana annabi adam amma o andi iblis wadataka do andal mako to nde umri iblis sujidana annabi adama go iblis sali ha iblis wolwima wi ana khairun minhu mi buranmo nono mi sujidinirtamo anta alamu aminda an iblis on ko andal nako Allah kam to do andal Allah seni do sujidata wurtinanmo wa akhrajahu minha min akhir sa'ati se wurtini iblis go daga aljanna ha ragare wakati el ha aljanna wastaskala dhalika bi annahu lam yakun samma samsun o wi kadi to wi nyalomare jum'are on ndano Allah seni do tagiri takle den hande lutti wakkatiji tati yaake man o tagi dum annabi adama ha ragare o umri o naadi dum aljanna o umri iblisa sujidana annabi adama iblisa sali o wurtini dum daga to aljanna ha ragare wakkati el hardon o wi kadi to wi banni kana dum sakli masin saklugo man dume o wi na en winni nyaloma wala nan nange wala nona de nange wala kan den yande jum'are ha ragare wakkati kadi nange wala do noy wara ragare wakkati may wadi kadi wal jawabu bi anna al murada fi qadriha ko ni jawabu do ha fodde wakkati man on wolwana na sai to hunde man de don ha de fodde wakkati man on o hoddiri dum banni la yusdi naf'an illa an yugala o wi wala bote warata don ko ena to wi amayo inna dhalika taqdira fi ilmi Allah andu hoddirki ki o wolwi ha tagugo kuje tagugo annabi adama aragare wakkati umrugo saydano sujidanamo sali sujidago o wurtini dum aljanna ha ragare el wakkati do kanjum man dum fu majum ha hoddirki Allah on Allah do hoddiri nda wakkati jiman ko la take nyaloma wala no yaake man bo bi haythu law kanatil ayyamu mawjudatun lakana kadhalik koddira bi ayo to ni nyaloma je don no yande man to nder kadano dum latanno ثم علم أن ما هنا من الأحاديث موافق لما يأتي في سورة فصلت andu ko woni ha do dum do fondana hadiseji andu hadiseji di en bolwi ko woni ha hala tagugo tagefoji do dum do fondana be ko woni ha suratul fussilat dum wari dum e wari ha suratul fussilat min an khalagal arda min anna khalqal ardi muqaddamun ala sama wari ha ton tagugo lesdi on artira do tagugo asama to don may bo fahinta to wi'ama non wala tanafi bainahu wa baina ma yati fi surati naziati hawtade be non bo don man do wabotirki wala ha ko wari ha magol be ko wari suratu naziati fi qawli ta'ala kongol Allah bangido wal arda ba'da dhalika dahaha wal arda lasdi ba'da dhalika ba bolwa dum do dahaha o we'itindi ba'da dhalika do ndey ba o tagi asama o we'iti leddi to do bo fahinta wi'e kadi na o artino o tagi no leddi on den o tagi asama do bo noy leddi kandi taga mandi don di we'itaka ba wonde o tagi asama go den o lutti we'itirgo leddi go na wala ko sakli kanjo wi do bo wala ko sakli al muqtada taqdimu samai al ardi ko lati hinni dum to goddo faami wal arda ba'da zalika dahaha
leddi ɓaawo bolwa ɗum ɗo o we'itindi nden ka goɗɗo fahaman asama on arti leddi tageego li anna daha gayrul halqi o wi haa ɗo ngam we'itago ɗo ko luuti tagugo ɗo ka o arti o tagindi haala we'ititgo on waɗi o wolwi ngam we'itago na kanjum won tagugo fa innal arda huligat awalan kura lesdi ɗo ndi tagama arande kam ɗum tarde ɗum tamre non summa ba'da halqi samai usidatil ardu nden ɓaawo nde asama tagama lesdi go ndi we'ita kadi Allah ceniɗo be hikima maako ha o tagi ɗo o tagi hendu o wari o tagi ndiyam go ɗon dow hendu go ɗo rondi ndiyam go ɗam salata ɗam rufa ha les nden ɗon go ndiyam go o wari o waymini ɗam nde o waymini ɗam go ndiyam go waɗi curɗe go hafti dilli dow o tagiri asama be muɗum ha dow ndiyam go woodi nguufo go bo ɗon feere nguufo go woɗeho be ko luuti woɗeho o tagiri lesdi ha muɗum o tagi koseje ha muɗum ɗo fu be hikima maako o waɗiri noon a hiisa a laara kadi to a nani banni hendu ɗon nden ndiyam ɗo dow hendu nden lesdi go woni dow muɗum fakat nden kam ndiyam go ɓuri ɗuɗugo bande de yimɓe anduɓe ande duniyaaru tindiniri ha dow duniyaaru ɗo ndiyam ɓuri ɗuɗugo ngam ndiyam go kanjam kande ɗam waywiɗo jotta nguufo ummi ha majam be curɗe ummi ha majam fa'i dow Allah tagiri asama nguufo go kayum bo Allah tagiri asama be lesdi ha muɗum na yi jotta kam nguufo man ɗo on ɓurata famɗugo kadi yininta dow ndiyam go Allah ceni ɗo be hikima maako o tagiri kuuje man noon nden to a raari ha deydey nokkuje modiɓe bolwata ha no Allah tagiri kuuje ɗo a yiyan bawɗe timmuɗe woɗani Allah ceniɗo to leddi ɗo arande ka Allah ceniɗo tagi leddi man ɗo ɗum tamre tan ndiɗo tami ɓaawo ɗon nder surɗe dilli dow o tagoye asama o yiɗi o taganno to o yiɗi o taganno curɗe may wala fuu amma noon o waɗiri ɓe hikima maako nden ɓaawo ɗon kadi lesdi go o we'itindi kadi o we'itindi ha toye ha dow ndiyam go amma jotta an ka to a jangi science na ko ɗume a wiyatana ɗo a jaɓata sam leddi ka ɗum tamre on ha jonta to a yiɗi a wiya tamre amma Allah seniɗo kam wi wal arda ba'da dhalika dahaha lesdi ɗo ɓaawo asama go o we'itindi to be'itol man kanko andi o we'itirindi deydey we'itol no leeɓata a wiya kadi ko waɗi mi yiyata leddi man ndi ɗo we'iti bana daago darɗe ma ɗo famɗi yottay ko yiya leddi man ha yiya hefta banniɗo sei to a jangi malla ɓe waɗanima hunde ko a yiyata nda foto lesdi man no wayi ɗo katema a yiyan to a yahi ha Madina a yaadi be goɗɗo anduɗo to yaarima ha pellel kayefaji tagefoji Allah ɓe naadima ha suudu feere ɓe kollama koode ɗo a lima ɗe ha a harba ɓe hollama asama no wayi ɓe holle lesdi ɗo peetetel ni wala no ngel foti sam a nani no keya ko modi bo wino na Mamoudou goni hafijahullah o wino leddi man ɗo ɓe wiya ɗum kuskunduna ɗum ɓe wiyata ɗum an andi ko on noon wato nder tagefoji Allah fu lesdi ɗo on ɓuri famɗugo peetetel ni nden jotta ka to a tiiti ni a yahan ha a taƴa leddi man a timmina to woodi ha keerol maari heɗɗo a fuɗɗi a yaha ha timmina ha keerol ha to duuɓi ujune noy a yahata to a wi a tarande ni ha a filita duuɓi ujune noy woodi mo artino wiigo ha nder yimɓe savan en o wino kanko o kiili leddi o hefti leddi ɗo teddirka maari fuu no foti way ɓe pewnimo ɓe barimo ɓaawo man ɓe njahi ɓe keptiɗon man ɓe wasmiti goɗɗo jam andal banni na hani no ɓe accamo ndey kadi to ayi goɗɗo wasmiti ka hunde wonni tata wi'u hunde ko a anda fu hunde man nde wala to goɗɗo yeccima hunde nde a anda ɗo ɗaɓɓiti to woodi no a andira ha heɓa a anda ɗum ni Allah seniɗo kay yecci en o wi en lesdi ɗo ɓaawo asama ɗo o we'iti lesdi man to konngol Allah a jaɓatanam Allah konngol tan Allah anni a heftan kadi to Allah seniɗo ni o waɗiri ɓe hikima maako ha tagugo ha pellel o wi inna rabbakumullahu alladi halaqa samawati wal arda fi 6 ayamin andu jawmirawo moɗon hanko woni mo tagi asama be lesdi o tagi ɗum bo ha ñalɗe joweego mon yande nden ñalomaje wodano dede ko hoddirte to nini laatake ɗum hiiseteno ɗum waɗan noon ndenda ko o tagi ha yande ka jaare ko nga ɓe wiya disol man ngol tampugol bo min ayami dunya to summa stawa alal arsi hoti jawmirawo ɓoosake dow al arsi
huwa fil lugati ɗume huwa ɗo al arsu man ko wiyete arsu ha lunga arabiya kam sarirul mulki ɗum leeso laamu. Allah ceniɗo bona oɗon daga leeso may wala nder o wima summa stawa al arsi kanko Allah ceniɗo hooti o ɓoosake dow al arsi. al istiwa'u ma'lumun wal kayfu mashhudun. Istiwa'u to ɓe wi fotitake ka fotitago kam ɗum anda ɗum, amma noy Allah fotitiri dow al arsi kayɗo ka ɗum andaka. Wal imanu bihi wajibun, amma imanaku nuɗɗinki ɗum bo wajibi. ɗo wara hako ngol Imam Maliki on ko jaabino goɗɗo nde ƴami mo. To wa tasmiyatuhu arsan innama huwa binisbati lima adar rakibu alayhi li uluwihi alayhi. To wiyama arsu ɗo ngam jam leeso man jooɗoto dow maago, towa dow maago, kanjum on o wi wolwirama banniɗo ha ko laati anda ɗum kam. Wal muradu bihi huna fa huwa al jismu an nuraniyu al murtafi'u an kulli al asami al muhidi bi kulliha. Nden o wi ko wiyete arsu ha ɗo summa stawa al arsi. Al arsi ki Allah seniɗo wolwi ɗo kanjum ɗo ɗum datake ɓandu mardu annora. Al arsi man be hoore mum dey ɗum ɓandu mardu annora. Nden ɓandu man ndu towndu ndu ɓuran kala ɓalli fuu, kala ko taari ɓalli al arsi go fuu al arsi man ɓuran ɗum. ɗo ka ɗum taga ɗum on ta jamu al arsi kadi mangu muɗum kayum kam. Nden o ɓoosake dow al arsi maako ɗo noy o wi istiwa an yaliqu bihi, nani tafsir o men wi Jalaluddini o wi huwa fil lugati sarirul mulki. Allah seniɗo istawa ɗo o ɓoosi dow al arsi man ɗo istiwa an yaliqu bihi, ɓoosaki ki leɓantamo. se to a yino Allah seniɗo man no jooɗori dow al arsi man, nden ka andan noy o ɓoosiri dow maaki. Amma a yiyaymo a yiya al arsi man no a heftirta, nden ka se a wiya o jooɗi o ɓoosake dow al arsi, ɓoosaki ki leɓantamo. yo ɗo on konngol ɓurgol hisgo ha konngudi modiɓɓe tafsiroɓe fuu ko ɓe gaddi her muɗum. Nde laatake noon o wiyata istiwa an yaliqu bi haji tarigatu salafi, nda ɗo woni ɗatal ɓeɗiɓe sahaba en tabi'ina en dow majum ɓe ngoni. ɓe wi Allah seniɗo ɗo ɓoosake dow al arsi maako, amma ɓoosaki leɓanankimo. aya ɗo na ka ngota, na ha surawol gotol, ayaje man ɗe feere feere, suraji feere feere 9. to ha dede Allah seniɗo waddi Allah ɓoosake dow al arsi ɗo, summa stawa al arsi. to summa stawa al arsi, o ɓoosake dow al arsi ha ɗon famnete fakkat nden taw ɓoosake dow al arsi man, amma ha hefta noy o ɓoosi dow al arsi man a wawata heftugo. to nden ɗon man ɗo o wi warino goɗɗo feere ƴamino Imam Maliki rahimahullah, wa hadha nadhiru ma waga tariqatu salafi salih, ɗatal yimɓe ɓeɗiɓe saaliɓe laaɓɓe, kamɓe ka ɓe mbi ɓoosuki man ki leɓanta Allah. yufawwiduna ilma tashabuhi lillahi ta'ala, ɓe ɗon joftana andal nanduki ɗo ngal wodana Allah. ngam to a wi ɓi adamajo istawa alal bisadi, to a wi ɓi adamajo ɓoosake dow be'itte, a andi deydey noy o jooɗiri dow be'itte man. nden Allah bo istawa alal arsi, a yi'ayi Allah jotta ka nandarla hakkunde ɓoosaki Allah be ɓoosaki ɓi adama ɗo. salafu sali kamɓe ka ɓe ɗon jofta ɗum, ɓe accana Allah, ɓe mbi'ata Allah ɓoosaki dow al arsi, ɓe mbi'ata ɓoosaki Allah dow al arsi bo ba ɓoosaki tagadi, ɓe mbi'ata noon. o wi wa hadha nadhiru ma waga li Malik ibn Anas annahu sa'alahu rajulun an qawlihi ta'ala. ɗo ɗum nandi be ko ukkani Imam Maliki, Imam Darul Hijra. Imam Maliki andaɗo mo en tokkoto masaba maako, dede ko ukkani mo. goɗɗo feere ƴamino mo ha konngol Allah ɓangiɗo arrahmanu alal arsi stawa, nayi kangol bo feere be ngol ɗo, na ɗo summa stawa alal arsi, ngola bo arrahmanu alal arsi stawa. huuɓa hinnayejo ɓoosake dow al arsi. nde Imam Maliki ƴamama fagala o wi al istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a akhriju anni hadha al mubtadi'. da Imam Maliki ko waadi be goɗɗo mo ƴamimo, o wi ɓoosaki kam, to en wi istiwa'u ɓoosago non ka goɗɗo jooɗi fotiti kam anda ɗum, amma noy Allah jooɗi fotitiri dow al arsi kayɗo ka ɗum andaka. nuɗɗinki Allah jooɗi Allah fotitake dow al arsi bo wajibi. ƴamɗe ɗe a ƴami ɗo bo ƴamɗe man ɗe bidu'aje, ɗe puɗɗaɗe, ko won noon
sahaba en tabi'ina en ƴamano iri ɗo. Imam Maliki kanko o tabi'i on goɗɗo ɗo ƴami mo o wi ƴamɗe ma ɗo bo ɗum bid'aje ɗum fuɗɗade akhriju anni hadal mubtadi gurtine goɗɗo bid'a ɗo accami to ni ko Imam Maliki rahimahullah o wi wa ma tariqatul khalafi to ɗo ka nda kongol cahingol kam ɓoosaki man ɗo anda ɗum no Allah ɓoosiri dow al arsi ka andaka nuɗɗingo ɗum Allah ɓoosake dow al arsi bo wajibi ngam Allah on wi no wata acca kongol Allah amma ƴamugo no Allah ɓoosiri dow al arsi bo bid'a saaduɓe kam ƴamayno wala ko wanni ɓe ɗum fitinayɓe sakko ma ɓe ƴamano ɗum wayi to ɗo kam wallini jotta ka yimɓe garɓe ɓaawo maako kadi wa ma tariqatul khalafi fa yu'awwiluna al istiwa bil istila'i nda habono ndawari kadi amma ɗatal garɓe ɓaawo ɗon luutuɓe wari ɓaawo yimɓe salafu salihi kam fu sali kamɓe man ɓe ngari ɓe ɗo tawtila ɓoosaki man ɗo ɓe wiya ɗum istila'u ɓoosaki goo ɓe hoori ɗum dow ɓangare dow towugo bimana almulku wa tasarrufu ɓe wiya laamu Allah maruki Allah ɓe firlitaki fal istiwa'u yullagu haqiqatan ala rukubi to istiwa'u kam ɗo yofte dow haqiqa kam dow waƴƴago towugo dow hunde wa huwa mustahilun ala llahi ɓe mbi Allah on wa'a dow hunde kam kanju kana ɗum riwi ɗum ha Allah na ɗum waɗata wa alal istila'i wa tasarrufi to non fayinta dow ɓangaki e firlitaki wal muradu wa huwa al muradu ɓe wi to ɗo kanjum woni muñe waɗo ɓe wi nden kam Allah ɓangake Allah towi dow hunde man ɗo firlita ha hunde man no yiɗi ɓe wi nda ɗo woni muñaɗum ɗo ka konngol garɓe ɓaawo de konngol arandewol ɗo on ɓuri woɗugo nden ɓe gaddiri hujja be konngol gimowo maɓɓe ɓe mbi gimowo winoy qad istawa bisrun alal iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi ɓe wi goɗɗo biyeteɗo bisru o jaalake dow leddi wiyetendi iraq ko luuti ka fahi ko luuti ƴiƴam wanjaɗam to jotta kam istawa ɗo kanjum on ɓe hoosi ɓe wi istawa ɗo mana man istawla ɓe hoosi ɓe hujjoni be man kadi ko Allah seni ɗo wi kanjum man yadan be ko goɗɗo wina na yadata nda ko salafu salihi wiɗo kanjum woni gonga kanjum woni jaɓeteɗum kanjum woni tokketeɗum Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yasa'u wa qad asara sahibul jawhara litariqaini bi qawlihi wa kullu nassin awhama tasbiha awilhu aw fawwit wa rum tanziha o wi kala wa kullu nassin kala nassi to wari aya qur'anu ko malla hadise on to wari se wahami nandidinki wari nandidinki Allah be tagadi muɗum o wi se a awwalna ɗum se a wadda tafsiru man feere malla bo to a yiɗi ta waddu tafsiru man accu banno ɗum woni an ka muñu sennugo Allah yo ɗo woni ko ɗaɓɓititte sennu Allah ha nandugi be tagadi maako kam wala o nandira be muɗum yuksil layla nahara Allah ɓoosake dow al arsi yuksil layla oɗon maworo jemma an nahara ñalowma mukhaffafan wa musaddadan yuksil layla be yugassil layla ay yugaddi kullan minhuma bil akhari oɗo suddira kala gotel hakkunde jemma be ñalowma fu ɗuma ton ma to usti ñalowma o ɓedda jemma to usti jemma o ɓesda ñalowma ɗo ka dede ko en andi en ɗo giya ɗum yallubu kullun minhuma al akhara hakkunde jemma be ñalowma kala gotel fu ɗo ɗaɓɓita ngela talaban hasisan ɗaɓɓititki jawki sari'an jawki wa shamsa nange wal qamara lewru wan nujuma koode bin nasbi a masa ɗi tati fu samsa qamara nujuma fu a masa ɗum dow nden kam arfan ala samawati arfitaki dow asama nden ka o tagi nange be lewru be koode fu warrafi turuki bo wa shamsu wal qamaru wan nujumu ɗo bo mubtada fuɗɗiraɗo wolde on nden bo habaru muɗum musakharat kuje ɗe fu maje ɗe eltaɗe mujallalatun ɗe eltiraɗe bi amri be umrore Allah umrore man ɗo o wima bi gudratihi be bawɗe Allah handere nde to aɗo mandi yande nde hasana samsiya naga mariya to aɗo mandi hasana samsiya handere nde handele ko mbiya wanda sa le 17 ɗo to a mandi wakkati ndey nange fuɗi jamdi noy minti noy seconde noy tes noy mawri dede wakkati man gam artata ha sakititta wala mo wawi waɗa ɗum ɗo sey Allah to montre makaro hakkilay ngal sakitan seɗa batire may wata
malla bo nga retarda seɗɗa nga yata boɗɗum amma je Allah seniɗo ɗo automatique on bana Allah seni